oɗo ko sehil makko junngo makko ñaamo kamɓe gondi jamma e ñalawma wonno ko to olandu kadi ala ko addi ɗum so wona yidde tawtirede ɗum ɗo henna ko wona ɗum ko oɗo kala mo andami so yi sikkata ko minen jiidi yumma e baab jamma e ñalawma subaka e kikiiɗe minem gondi ha noon allah waɗi pettami garmi ga hen kadi caggal so allah yewti kala ko mbiɗa waɗa walla kala ko feere ƴettumi walla kala miijo ƴettumi hadema haalande goɗɗo walla hademi yewtide goɗɗo men haalanmo kanko kadi caggal nde kalanmomi ɗum ɗon nde woppi ko service makko wi alay saago jaaden kadi o andora galle o yiyorma ko wona ɗum ko baaba addi min tan koko kaldunɗen ko heddoto noon hankkandi matam mbiɗa sikki sukaɓe won ko jogui ene kaala hen kadi anne wasata won ko kalta hen gandi kam min kam ko caggal allah caggal allah e nela ɗum ko caggal ma min keedi kala no mbadirɗa eno biruɗa foof ko noon eyyi Oumar hande mi weltima no fewi ɓeeɗo mawniraɓe ma walla miñiraɓe ma ɓe gadduɗa ɗo ha tengte ummiɗo leyɗele olande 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 hunde nde on mawnini ɗum yo allah rokken hen sutur yo allah suɓan en hen moƴƴere mi bismima on e galle he mi bismima on e wuuro he sa yi ɓeeɗo arɓe ɗo ɓe Oumar ko wonta ɗum sagata o haalni kam noon haalama eno wonirani ɗo e galle o o jagguira ɗo e galle o hono ɓiyik ni noono jagguirɗamo ɗo e galle o guila o ɗo haalanma kede haala ka a haalnimi haali kilifa te Oumar oɗo guila ene famɗi minen gondi mi andirama caya soyagal gollal tan gandirmoma ɗo haalana men toon haala ka alay saago min e mawniko e seydum te min alay saago mi woppa haajoam mi daro hen sitma ko faati e dewgal alay saago mi arde makko ɗo omi yettuma noon eno woniri ɗo mi jarama noon a jarama eyyi kay kaw ko adi fo allah jarama a jarama min calminima no fewi kadi emin jettuma mboɗo yettina kadi calminali nenam e jettor makko saabu minen min majjani no nanguirɗa Oumar ni kala ko mbaɗa mbawɗa waɗandemo guila subaka ha kikiɗe hande ne uddu téléphone ma o allo wi a Oumar Soumar eyyi mi yettima nono mi ala probléme ala Oumar Diallo min gardani Oumar Diallo min gar ha aéroport Belgique yiɗon debbo goto tan sadi lemu ala o wima wattu ɗon une semaine à cause de debbo o Oumar Ba ne salminma haadamo nani minen gondi eyyi wima mi salminima yo noddit ken nanguɗo o wiya noddit ko nanguɗo eyyi d' accord jamma eyyi amin paɗa kudi filma merci Soumaré a jarama eyyi kay kaw saabu Oumar haalni min no nanguirɗamo ni foof eko mbaɗantamo ko foof hande o no nanguirɗamo ni hay ɓiɓɓe ɓe jibinɗaɓe woyani noon ɗum noon emin jettuma hen emin duwanoma nde allah junnata balɗe ma ɓoynuma e jeese amen hande noon addi min ɗo tan ko yettinde premier kado amen saabu oɗo ko sehilam o ummi ko olande ɗo ñallumi ɗon ñallata ɗo mbalmi ɗon mbalata guila kemin sukaɓe noon foof noon koye juuɗe makko woni ko ɗum tan noon addunomin ɗo hande yo adam Oumar oɗo ko ɓiɗɗo moƴƴo ko wari ɗo ko hollanima hunde ganduɗa nde fewditakimi kono haade allah waɗi on gaari onon onon jiiɗi yettinoyde to teddugal mboɗino wood mo mbaddimo on so tawi on jeehi onne yante moon baba ɗum jarani uppitan min jaaha saabu oɗo période hay goto ala temps Oumar haalni amen wi yimɓe foof goni koye guese so wonani ɗum minen min garata ɗum tan addi min hay probléme goto ala hen woppurek min jaaha mi sikki a nani noɓe kaldiranmani hankkani haala ka foof gassi tat hedde to noon jinmi ko cuddugal ngal ko watte hen ko foof taw ko ɗo e nder galle taw debbo ko ɗo hurtoto ha mi école udde so uddi après mi yaada makko Dakar bisimilla ane heeɗi eyyi ko ɗum tan jinnomi hollidde ma kadi ngal teddugal foof ko an jeeɗi so allah jeeɗi inchallah moƴƴi ha maayi donc ala probléme moƴƴi
Allah dayna ko mbaluro ngir la te dayam wawa chukir tak mai bawal kamba kawdi fawna kawari mo kawdi kawani holyo mo kumpa nangani kumpa ningi nangani sali donwali nagde walto donwali Waltu dorwali holyo mo kumpa nangani kumpa ngandi kay nangani sadi sobe mama matar ko nanyaga suka wonder mama matar ko padi chokani kam baba tala haji pati baba ngade de tuwen maji de tuta de tarta ko mujulle yolo matar nyalanyani sadi Namani dalani vima Labu malani saukalani bumba Nisama pari dambalengetri farma la mima Maranamani dalani vima Ubdamani mutar damani Biga damani pumari damani Mariamu kumpa nangani Kumpa ngani kai nangani Ala gaina kusamba lingera Dona Malawadi, come salati, come tuvane, come nimsenera, del flara, del tarvalor, so dai carai, pannumen. Dona, alla dina, cosa mi ingerma? Mulegna, dai cavulina, giulegna, bejamere, benekedi. Jalal Mongol Jabirgal Mongol wakita ke dasetaaji to kama ta jabalabe to dasa ma ta jodiri hol yo mo kumpa nangani kumpa ngendi kay nangani mbale mala wali ndanga wure manare jingane mala jingane tawon tampani sadi kala lambel mbebani kala mala fo bani yo lew hol yo mo kumpa nangani kumpa ngendi kay nangani sadi Serigne man jati gdanni docteur wa ko ñamno ñala be sari eh dum boko battan alay sawu sunu ngari ko wayni min ndokko be nande manana dirro noko be kandi ko bani bismillah toba ngo e bandiraabe on jaaraama ko adi fusmin tal min non kadi emin jaaf non e jonde ko min nangi on ko sabu dum min dewno galle mawdo wuroto pour min baaw yettade ga haalu bi fular non won ko kali be mbi ko dilli fof ko dillini dum ko buri dum dole non ne so oga te minen dillini min hande ko bandiraado amen gorko mojjoy amen mojjoy jinnaabe mum mo meeda woynudo min hay saha goto o do nyalawmo non hande kala komin badani hen gande komin galade kono kala komin jidi sabo don jarani min ko buri dum cukalel ngel nene jarani min ko buri dum kono non min haala wawata hen hewde sabu o do soxna so jodi ma do hande mi fotani halde haydara ko seylam ko bi nenam nyalawmo itti moko gila holande arde tawtorede dum amo wano jodade ene wodi wallahi bilal birama tina kan wona kantor ga rabbi wassaki ngari amo wano jodade kono o wi ko adama ja wala umar ba so dañi ñaloma baado ni alay sagomi armi tawtude ko fof non kala ko haali hande modon tiagal alla tiagal makko kala ko haali modon tiagal alla tiagal makko kanko woni fof dum non soxna ko ngol aftema bonga de yidi da foko non so hala fondi yimbe golle de golle de cialo jaram sabu jeyde jeynede jidan edon way jeyde huntaw jeyna odo adama banu yimbe fon gande hakkunde amen gila ko min sukabe hala itimdo nawi mi tiagal leydi haydar bonani hen minen jidi yumay babu minen pijji minen mawndi minen baddu hunde fof wallahi mata non ko rewbe ni tan way dumen sernu ko dewgal tan way sernu re amen sayi jarani mi tajje biyam gila olande hado ko kanko jar dum kadi bandiraado gorko jar sabu so jaran dum tan jaranta kam dum don
min non adama o do kala ngalo feji mi rondo haani ngal yori fof wallahi so Allah jabi min darno non haa salminde on e yettinde hujjaaji amin salmina esiraabe amin be no feewi min ngari do gila hanki galle jom wuro min gonno sinno ko sago amin non tawa amin itti ko ala ko min goppi Dakar fof amin gaddan non kon non ne do wona ko yidi ko dañer ko dañ tan bama bonga de umma ballane bismillah ma fa billal birama tina kar wona kantor gadda be wasta ngari so hala fondi yimbe golle de ballane cewol woni an min jonta do wi jomum sa yonta ma yeyni so neddo yonta ma de wona do tindi ko bandu men adama mi tata kongol gol jom gorgol ma gorgol ko lendi e ka enen dendi fagoji men gorgilado bon mojjo mo jalla bon rewani o nande mana no didorno mi malama dar mi hitama Dakar jalli malede fof burdum lewo mi selbini on mi do wi on kat bismillah modon bismillah mon en nokku mon bismillah mon en galle mon ngardam ko dum soklaado bismillah mon jalal mangal jabirgal mongal wakitaake daasitaake so wakama sadjal balabe so daasama helat choddile wudite do ko de sofani nde wonno wada ko do haani wadde do immi ko do haani imme imma do watte ko do haani wadde do ngaddanno debbo amen kadi kala ko min mbadan do tar ko min ngalam dinom nanni sabo don jarani amen do kadi debbo no jarani amen wallahi fam do ujunaaji sap ni ko don torraje o do portable debbo amen e bandiraɓe motte pofali mom onon fof motte pofali mon e ko ariɗo ko kam i wona nande mana no didorno Abdoul Demba dar ɗum ɓe gaddi nande mana no didorno ujunnaje sappo ɗum ɓe mbi no ɓe mbi ɗum kadi ɓe mbi ɗum ko mayre fam ko radio joom suudu maɓɓe o soodane radio ɓe gaddi portable ene jara sappo e jeetati ujunere hannde portable ɗum mboɗo sikki tan ko nokia ɓe gaddi enveloppe ene waɗi 500,000 ujunnaaje temedere nande manano didorno ɗum kay sofani keñe telle jarnon jogon liggon gila gorloji jarga tellaji so gorloji jarga tellima jogo ngudda kada jogannoɓe jogde kada yarannoɓe yarde ala gaynako samba linguere nandir manano didorno ene heddide gasani nde wonno ko haare arabeɓe keɓɓo gataɓe coddugol keɓɓo gataɓe dande ɗum ɗo ko boyet or onon fo on jinani ɗum ɗo nande mana didorno ko mo jalla bone rewani o mo hitaka galle bamum hitaka galle galle gorko muɗum ɗo on ɓuuri ɓuuri andirede sohna ba o wi on nanne joob oɗo nande mana no didorno jeewo gabɗo malaɗo o jeewo labba kamaral gabɗo malaɗo o mo hiita ko mo jallo bone rewani o o wi omo haani addanede ko fotini ɓi ko kadi ene haani addanede ko fotini nde wonno gila labba kamara addimo ɗo e galle he ha joni o waynaniɓe hay saaha goto o ñande foof omo waɗa ko foti wadde ko omo waɗa ko haani wadde ɗo o wi gila Allah addimo ɗo o momti gonɗi nene o momti gonɗi maɓɓe kamɓe wonɓe e galle ɓe foof on noon so jibini ɓiɗɗo gaddanteɗo 500,000 e ɓiɗɗo tuɗaɗi ina hanndi o wi oɗon noon so jibini ɓiɗɗo gaddanteɗo 500,000 ene wonde e ɗiɗo cuɗaɗi yo soodane mañata fon nande mana no ɗiɗorno a bandiraɓe on ne hannde jibinde ɓiɗɗo baɗo noon o wi ko kanko liggi ɗum ɗo noon kadi o wayi jaɓande jom galle o wi nande mana no ɗiɗorno ko noon kadi o wayi jaɓande ɓi jom galle makko eɓe nduwo jalli ya barke Allah e nelaɗo muɗum yo Allah waɗa dewgal ngal baɗ kala hen ko woni tana yo Allah baddilanen
nande manan didorno bandirabe allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim alla gayna ko gundo yigo kanyum manyoy nyangir wuro mbaro di ladde kayde nyama sadi ko hal ko haydar wattra hen o wi nande manan didorno ko hal ko hay batti wattraake hen o do yayran mo o wi ko yummirado mojjo wondo ko diido mojjo o wi nande manan didorno ko don don haadi ala ala jaleedo ko kaldon ko be andi mona e modon fo ene yidi halde wawa halde tan e rendo won no yimbe bandiri wallahi kono mona mon fo ne jogi miji mojjo nande manan didorno ko welam mon tan woni hen moni fo ko welam mudum woni hen nyangir wuro baro di ladde holyo mo kumpo nangani kumpo ngendi kay nangani sadi damaye gadno wadai musa bo se kamno dai satike be gable na bi sadi atol damaye gundo yugo kanyu manyo nyangir wuro mbaro di ladde danya mo sadi hanyo ya kiwa wa chukiri jatno ibawan kombo kawdi fewna kawani mo kawdi kawani sadi so bay manama tor ko nanjiyaka so saw der manama tor ko baade chokani sadi kanu baban fedala je pek baban la de get